geɗel ɗimmel ngel ko jayndi wonde nafoore deftere nde sen ngari e nafoore deftere nde nafoore deftere nde kañum kay yiyama tawdi dañi hewɓe hande ɓe ene mbaɗa jofnirɗe jangde mumen to banggue université ene kutoro nde ɗo deftere ngam wawde jofnirgol jangde mumen ene ko wiyete seedam fagal jogtiri ko doctorat walla thèse d'état eɗen jogui yimɓe hewɓe tawi koye mabere tubni mbawa wadde doctorat d'état mumen nden ballal ngal o waddi ɓurgal hewde hen nafoore nde ko nden neɗɗo so ene waɗa thèse doctorat d'état mum walla licence mum kala ko wawi wonde so tawi o suuɓi koye pinal meɗen enen omo wawi jolde o yaato kaari yaato Dona Guellaye yaato kaari nan ga yaato ga ene kono hande so welama tan o yaltata Dakar walla o yaltata université Nouakchott omo wawi joɗade ɗon tan o hocca deftere pinal men nde o ƴeewa hen ko yiɗi hen wadde hen ko fof o wawa hutorade ɗum kono kadi ne deftere nde nde ɓuuri hewde nafoore fof ko wonande ko wiyete jayndiyankoɓe ko jayndiyankoɓe wonɓe e radio ji eɗen kewi neɗɗo ara e radio wima min mbeɗa yiɗi rokkede yewtere pinal an a janggani pinal mbiya jiɗɗa ko yokkede rewtere pinal sa heeɓi yewtere pinal nde jomum ƴetta cassette Guellaye walla ƴetta Samba Diop fawa nayo ene fobba kella kaari noddi a jarama on jettama taw o anda hoɗo Guellaye jeeya o anda hoɗo Samba Diop feri o anda hono natire jimri o anda hono heɓiri jimol o anda hono faggorto kono so ruttima e ndeɗo deftere kanko naalan ko so tawi ko jaydiyanke mbiyannomi omo yuɓɓina jewte makko mo dañ fartange goto so fawi naalanke o omo morso muɗum omo wawi cimtoro gurdam muɗum omo wawi firande yimɓe kadi ko jimata ko nanatano nden ko nde wonno jimri so ene yaada e gaaci hewani nannade o addi noon kadi ko wiyete ko eɗen jogui ko wiyete pinal jime e jimri jimri ko naalankagal yadata jime ko yimeyankagal ɗum wiyete poésie woni ko yahata taw ene yaada e duƴƴal e lemgo kongi e duƴƴal muɗum eɗen jorti windiyanke o so Allahu lamɗo o jaaɓi o jokkoyta golle e nokkuji goɗɗi fulɓe ɗi gona Fuuta tan e Jolof kadi o wasa yejjitorde hen duƴƴe pinal Pulaar siko eɗen jogui duƴƴe kewɗe ene wayno so woni mbawi holko arani o addi duƴƴuji ɗi kono o waɗanani ɗum kelle keeriɗe ɗum ɗo o wiyete duƴƴo o wawa famminde hen yimɓeɓe holko wiyete duƴƴal to banggue guitare to banggue gaaci ene duƴƴa gamowo ene joguiɗo duƴƴata wonɓe gandanɗa e pine ɓe kodduɗen ɗo ene jogui ko sawru woturu mbaggu soɓe piiɓe gayni hen ɓe ngala wondu enen to banggue bawɗi e to banggue gaaci eɗen jogui temedde sawru fof nde jiida e sawru heddindu wadde noon ko duwanade windiyanke o eɗen mbiyamo Allah jarama o jarama yo jokku golle onenne kadi ne janggoɓe e wittoɓe walla janggoɓe e sodoɓe defte ɓe yooɓe tinno cooda deftere sa soodi deftere moftan ɓiye walla moftana musidɗo janggo garoyowo sa janggata Pulaar wona kam a walliti binduɗo sa mofti ɗon janggo ma bande walla musidɗo ma artawa en harjini hen o sooda deftere nde kanko omo wawi naftoroyade ɗum wona a walli binduɗo a walloyimo kanko woodi ko dañanɗamo defte kadi nanɗo jooɗi ha e gaddiɗo ma won temedere deftere tawi windiyanke hay goto jiida e goɗɗo on windiyanke fof ko banggue muɗum tawi kadi ko winduɓe ha heewi nden noon woccinaɓe amin mbiya moɗon moƴƴere Allah e moɗon Allah jarama on jarama so tawi a yiiba waɗi woni ko ga amen ga lewlewal communication kono min jiyani tugganma walalde ha wocci ko yawni e Abou Gaye walla ko yawni e golle moɗon moƴƴere Allah e moɗon ɗum ɗon kanko ceerno Abou Sy woni ko daawe ɗiɗi ɗum noon woni ko Amadou Hampate Ba wiyata ko l'école de la vie no woni suka o tutete koye dingiral ngal o janggata ɗon o janggata aduna ɗon o janggata muñal koye dingiral he kadi o heewi dañde inde kala e goto men ne jogui inde galle ene jogui inde yummum e mbasikki dawrogue haali ɗum e defte mum ɗe ɗum noon dingiral ngal o haali hen hanki boomi e saggataɓe kamɓe kawrata e dingiral guiley haal noboji guiley sorboji guiley haareji guiley kirameji ɗum fof kanko hamme Amadou Ly o haali ɗum o arti e peekane woni gueɗe men wayno peekane wayno leele ko yeela gumbala lawɓe dillere fantan bojal cayɗe ganduɗa ko to cilon tan woni e nder aduna he keroje e kadi ɗeɗo gueɗe foof ene waɗi yimoɓe ɗum taw kadi jogui instrument ji woni ko hutorte ko kolli walla moolo walla ñañol walla baylol
o haali mawɓe ganduɗa wonɓe o dañi fartangue o waɗi witto kanko hamme witto manggo ha wawi hebde hen yoga e nare mumen e Guellay Ali Fall Bayal Sambate en Ali Hammadi Ali Sy e Yeroba ganduɗa hen e wondude ñokkan Djiby Selli Abdoulaye Idi Seck Waali Abdoulaye Thienel Fall Amad Tamba e waaɓe noon ganduɗa ko yimɓe woɗɓe fayida ɓe ko jeerankoɓe koye waalo koɗi en jii subalɓe naturellement koye cuballo so fini tan ko bawɗo lumbade maayo ko environnement makko taarindi wallatamo e yimde tubal fof bawde yimde ko bawɗo amde ko Senghor wiyata ko l'émotion est née la région Hélène hay so woni yettude ɗum kono noon no ceerno Abou wini tan pine men e aadaji men ko noon guurɗen ko noon tawɗen ɗum noon en jetti ceerno Abou Sy en jetti defte aadaji men fof tawjino koye haala e ɗum noon haala noon yahat tan ene ɓeydo oɗo ara wooda ko ɓeydi hen goɗɗo ara wooda ko usti hen ko noon guurduɗen ko ɗum waɗi ene waɗi geɗe kewnoɗe e nder gartol wonno pinal meɗen wonno dartirte hannde ene gasa tawani woɗɗude e gonga o wonno holko wawi tuddu wawi woɗɗude ɗum noon so tawi aadaji men bindama waɗama e defte yeeɗo ko waɗɗo ko pinal men sukaɓe jogoɓe arde janggo ma ngandu sifori tawi ittaka wattaka ɗum ne jeeyani gueɗal dimmal ngal kono banggue kadi wawde waɗ to banggue janggo sukaɓe janggoɓe ma mbaw naftorade defte ɗum noon ɓe sikki to banggue nafoore defte kadi wonaka hande ka aduna mo ganduɗa yimɓe feccere e gurdam meɗen hande woni koye nder internet ko numérique woni defte ɗe so bindama ma walli en kadi wawde kam famɗinde walla ustude caɗele ƴettude hen to banggue ɗemgal mi wasde moɗede majjude e to banggue kadi wawde e min wadde pinal meɗen dollinde ɗum e wawde sardinde sikki ɗeɗo gueɗe fof gueɗe ganduɗa ko heeɗe fayida kadi deftere makko nde kanko sikki wona ngol ɗo winde ko faati pinal sikki ɓe windata deftere ma kiiral de yo ɓamtare men wondude e radio Walalde radio Bagalamba radio Ɗiɗi Walalde e wondude e radio Nanka FM Fouta FM Abou Thiam Babam FM Suska FM Ñaaku Tall kamɓe fof ɓe gari radio ji fof gari radio Safina FM ceerno Ibrahima ceerno Bachir ceerno Zakaria Sow Piiji TV ari ɗo hen e ganduɗa hen kadi joguiɓe site uji woni kamɓe fof ñalawma o tiiɗiɓe en jarnima fewi en jarni kadi jaatigi men Elage Ba ganduɗa kañum jaɓɓi délégation ngaji ɗi foof o ɓuuri hen hewde kono noon e joom suudu makko Binta Sow noon o defi ñebbe kanko nawni ko esi ko Binta Dia nen Binta Dia o nawni min jeyani ñebbe ɗe haydara min jeyani eyyi ko jarnude fof en tan o vraiment weltare ko heddi ko noon hade mi tottude hamɓe mi haala seeɗa Abou Gaye hayso woni témoignage uji ene yan sibo Abou Gaye min mbawi komin ɓuneji minen e Abou Sy hamme Amadou ñande foof min jooɗa ko yontere min jiidirani Abou Gaye ko neɗɗo laaɓɗo reedu Abou Gaye ko neɗɗo moƴƴo ko neɗɗo tedduɗo ko neɗɗo mo ganduɗa kala saaha ƴetti ko gueɗe mum foof totti yimɓe kadi mi wiyat Abou Gaye mi an hanki dimanche to ñalluɗa o wi janam ko réunion mimi an dimanche hecci go a yeehi réunion kay heƴƴi dimanche ɓen o wi ala ko réunion Walalde janomi oɗo dimanche ko réunion wocci o monay bureau wocci o monay bureau Walalde kala gummiɗo wocci gummiɗo Walalde gummiɗo Bolol Doggo oɗo diwan joguiɗo probléme passeport Abou Gaye dogat hen joguiɗo probléme d'identité Abou Gaye dogat hen joguiɗo probléme safara Abou Gaye nawɗo hôpital walla ɗum no safrori so jomum maayi kala maayiɗo Dakar woccinajo Walalde najo Siwru najo Bolol Doggo najo Abou Gaye ardata goski ubba ɗum Abou Gaye jogui communication galle Alpha Ziyaro banggue galle Ceerno Madani min hamme kanko nanni min toon e Abou Sy 2008 min naati communication Ceerno Madani kala ko waɗata
noddal Abou Gaye nodda men kono Abou Gaye noddal kala ɗo ceerno madani yahata Abou Gaye donc Abou Gaye ko haaju ƴetti haajuji yimɓe ɓe ko ɗum woni ko yahata ko o wondaka wutte o wondaka maade wonda kala ko jogui sa wima Abou Gaye totta o ittat ko wonno poste makko waɗa ko neɗɗo moƴƴo neɗɗo laaɓɗo reedu neɗɗo kadi mo ala wona naafiki bawɗo wonde fof noon Abou Gaye so huccirema sa haali ko famande o haala wulta haalandemo miijo makko e jamragal makko ɗum noon ko gorko kadi juulɗo vraiment machallah eɗen fof eɗen duwonomo ko gorko moƴƴo gorko tedduɗo gorko laaɓɗo reedu e jiɗɗo ɗemgal ngal e jiɗɗo fof vraiment on jarama no fewi hamme Amadou Ly e ko gorko baɗɗo fayida e rendo ngo eɗen duwonomo no fewi en neɗɗo ko gorko lobbo mi wiyata ko moƴƴo kono ko lobbo min hooram nde ko français min janggumi ko presse écrite bindanmi min gar min mbaɗi lewlal communication en 2009 min binda so winda ha ɓooyi Ousmane an vraiment gonɗa e fontade pulareji ma ɗe windo ha feewa min sa windi tan fewata joni kam kanko watti wiye Ousmane windu guillen noon mbatti windude pular mbatti waɗi gueɗe noon donc kadi ko neɗɗo laaɓɗo reedu jarrikiɗin mo yi foof o wallat kadi ko professionnel lewlal communication ko yimɓe suɓiɓe professionnel gal cuuɓake jawdi parrain o ko teddugal min mbaɗiri ɗum min meeɗa wadde parrain ko teddinde neɗɗo o heɓtindemo e rendo makko e lewlal communication wona ƴeewoɓe kalis ko yiɗɓe ɗemgal ngal professionnel e jii woteji baɗɗi ɗo ɗi e jii baɗɗi murten toujours lewlal communication min keddi ko jaydenkagal hen min keddi ko ɗum min cuuɓi min jaɓani wuurna neɗɗo ni jinggat less wasata kono noon ko yimɓe ɓe ganduɗa dariɓe hamme Amadou Ly bisimilla ma min nannguno ko ñalawma goto mbattuɗon ɗum balɗe tati esgo wocci e walalde on jarama e ko dokkuɗon amen ko softede e no men dusodiri e Abou Gaye hamen ngari ɗo on kolliri min no deftere nde wiyata ni Abou Gaye momen gardi o no deftere nde wiiri ni wona muuna mana mbabbo cobbo helle hakkille fara mukko tes noɓe mbiyanno somi inni muuna mana on kolliri min Abou Gaye ko jaggal e nder jaggi minenne ko ɗum min jagguno wadde on poftini min on jarama kadi no poftinirɗon min e fannu nde men mbi tan ñalawma o ko pinal men haalata kono ko Abou Gaye teddinira ɗum wocci e walalde kepti programme o e juuɗe men min tinani hen hay musalla goto kamɓe mbaɗi foof Allah jarama on jarama mi weltinima autorité ji garɗi ɗo guile Saybatou mo cuɓine ɗen wonde Baban Yangue ha e denɗam Moussa Hamadi Aboubacry Sarr en kamɓe foof arɓe ɗo ɓe tawɗen ɗo to banggue maire représentant mum wonande eɓen ɗo onon foof Allah jarama on jarama bisimilla mbiɗon noon garnoɗen ko deftere pinal men mataw ko min windi ɗum kono noon ko fonno haalede hen foof Abou Sy haali gasi deftere nde kode deftere witto kono haɗami nadde toon ndemin jiiloto holto deftere nde foti holliroyede min miijima wuura men Mboyo min miijima Dumga wuuro Alpha min miijima Dakar min miijima nokkuji goɗɗi kono ɗo yahanoɗo artano foof tawde deftere nde haalata ko pinal nde wawa yaltude laaw saabu pinal Fouta jogui ɗum ko laaw ko gonga hande ko Baba Mal Toranke jogui drapeau kono so tawi a rewndima deftere nde a rewndima wonɓe hen Bayal Samba Ten mbiyannoɗo nalanke ko Diallo so ɓooyi wonta Jambu Diallo wonta nan kelle nalanke ko Sandiere Aduna so tuubi wonta Cimtiɓoli wonta nan kelle suman muman mbeɗa faddina kulluhum kalko ina tardina suku e fuɗɗirima inde Allah eɓe mbiyannomo ko gaari law ko ɗo Abdoulaye Thienel Fall nan ɗo e ɓokki tarankoɓe kala hala eɓe mbi kañumen jeeyi d' accord poɗodire tawde ko pinal men kalɗo janaɗen so en garani ɗo e nokku mo ganduɗa o ko nokku bellel daali mo ganduɗa o ko kañum sari wango so wango sarima ko gongo ko Hawwa mettu
kañum addi wango e hen yeeso woto wiiri dans les années 50 kanko Hawa Metto maayi ko 1953 ɗo e wocci kono noon ina jeeya e lollinɓe wango e ngamri mum bellel daali mboɓe mbiyanno bellel yoolima on ko ɗo jeeya wadde deftere nde ko kañum addi ɗo hoore mum e law addi ɗo hoore mum e wocci nde haali Abou Sy haali ko ɓuri ko wadde fayodinde nde rewidi tan koko faati e coñce men hanki woni la littérature orale mo ganduɗa o eɗen gandi ɓen lollinnoɓe ɗum soɓe mbawno windude ɓe jimata kono noon e on saaha mboɓe jimanno ko jimol wonno moftirgal gueɗe ganni sonno ɓe kamɓe foof soɓe mbawno windude ɓe jimata kono nde bindol wodane nde ko jimol wonno moftirgal gueɗe deftere nde wittu ngo fuɗɗi ko 1996 nawi en aram laabi tati walla laabi nayyi deftere nde nawi en to Jolof en joddima e Njaayi Naybel en joddima e Bayal jafoɗon en joddima e Birom Ndiaye biteɗo Sembeng Ndiaye gaddunoɗo Yolele mo ganduɗa o Youssou Ndour ɓamti ɗum en joddima e biteɗo Bocara Gaye sabu ko kanko jeyno e duusoɓe Samba Diop leele en joddima e nokkuji kewɗi to banggue yela nawi en e nokkuji kewɗi ha mbawɗen andude holde yela fuɗɗa yimede hedde 1237 13e siècle en joddima e jeese goɗɗe to banggue dilloɓe to banggue dillere ha ganduɗen holko woni dillere holko addi ɗum holno dillere ardi hol lollinɓe ɗum en joddima e lawɓe ha ganduɗen jimol sawali ngol ndeke ko jimol jinne biteɗo Maram ngol woppirno Hammadi nde Hammadi woppibo kankone tawde omo ɓesni e lekki ko Hammadi arno feƴƴude omo ɓesni ɓiɓɓe jeenayo nde woppi nde Hammadi woppidimɓe on ɗon suturo hawo eggi balɗe jeeɗiɗi ɗe o rokkuno ɗum artine feƴƴe lekki ki kanko no rokki ɗum sawali yo dokke Maram so waali on jarama Allah noon beela andi beele ko dokke Maram so waali walla dokke Maram ɗo waali deftere nde en memi gumala gaaci dillinode ƴiƴe meeje ɓen ɗon hednoɓe e hinde ko faati e jambaragal woni ko wiyete seɓɓe en memi hen sammayram e gurdam mum deftere nde en kaali hen darde goto e nalankoɓe lolluɗo on ne kadi ko law jeeya woni Ali Hammadi Ali ƴettiɗen jimɗe makko foof no yimirno nde fuɗɗoto yimde kanko jibinaɗo hitande 1914 nde fuɗɗoto yimde hedde 1934 ha e cilcilɗo yimre makko nde watto yimde Alaji Seydou Nourou Tall holni ko adduno ɗum en kaali ɗum deftere nde yaajnimo no feewi e pekan jarani ko mbeɗa ruttuno ɗum saabu ko ɗon Abou Sy ɓuuri yaajnade hol ko woni pekan holno ardi hol gadduɗo ɗum Demba Jeeyi gadano taw wona Demba Jeeyel tanum Ibrahima Demba Jeeyi mawɗo gaddunoɗo pekan o holno pekan ummori toon ha ari e Demba Jeeyel holno Demba Jeeyel tottiri ɗum Guella e Ali Fall holko Guella e Ali Fall dañi hen hol gonɗo Guella e Ali Fall jibinade 1898 maayi 1971 eko way noon hollo rontuɓe Guella e Ali Fall deftere nde memi e yaajnimo eko wiyete leele holko addi leele wona jimol hindi ko jimol cagatagal hakkude wonde suka e wonde mawɗo ina ɓiili ɗon cagatagal hakkude kosam ɗo woni ɗo ɓirɗam eɗo woni ɗo kaɗɗam ina ɓiili ɗon leelam leele jimol ngol ganduɗa ɗum addi ɗum ko omo ganduɗa kañum woni Sidi Sérif Mamadou Dabba Haydara naɓe moɓe mbiyanno walla mbiyannoɗo hoore mum komi Sérif banggue komi Hassane banggue mi jaggata hada mi ñamat bayti en kaali hen hol gonɗo Sidi Sérif o leeli ko wuuro men no wiye o maayi ko wuuro men no wiye Jongto hayso tawi o nawtama Ciloñ ƴeew gurdam makko foof diwani duuɓi 39 deftere nde feññini natal ngal meeɗa yiyede woni Yero Ba onon mboolo jooɗiriɓe gam Allah keɗe kettoɗe seeɗa natal makko pour la première fois
natal makko hayso tawi ko natal ngal ganduɗa ngal ina manki labde saabu ala ɗo ngal tawato ɗum ni kadi feññini ɗum dillere en kaali ɗum en kaali gueɗe kewɗe rutti deftere nde haala koko faati e gueɗe gabbitiɗe ko duusata ɗum hoddu holko woni hoddu holto ummi mandi are men holno wiyeteno adan jasere wiyeteno jasere woni yummum hoddu ɗon waɗi légende no heɓtira e dutal totti ɗum gaynako kono noon nde pullo o ronki ɗum jogade artoyi koye wambaɓe cuɓiɗen won leeɓi holko saabi ngol ɗo leeɓol innira ɗum ɗo holto ngol ummi hol teddiniraɗo ngol holno ngol ari kono noon ko ɓuuri ko welde kaalido buubu nan ɗo manggan nan ɗo min deftere nde ɓuuri weldemi hen koɗo haalata cooloyagal holto ummi holnde ari cooloyagal ari cooloyagal hecci almudagal ngay ari koye hedde 1770 walla ko adi ɗum seeɗa cooloyagal hol adiɓe wonde cooloji e nder Fouta hol nafoore mum e hol fayida mum hol cinkal mabɓe hol ñaral mabɓe hol ɓurɓe lollude e cooloyagal te ko kamɓe joguino pinal hanki ina gasa kaalido buubu so heeɓi konngol wawa artude hen ko ɓuuri weldemi min e defteram neɗɗo no windana hoore mum hen sahaji ko almudagal ngay mi taƴini ɗum kelle kewɗe hella foof noon sa haali gadda seedante goto almudagal ngay nde kalɗen holnde ari ko 1827 kañum juutani jibina ko hoore fonde ko biteɗo Dembo ɗaɓɓore heɓe ɗum kono noon yamirore Cheikh Oumar ina gasa tawa nan hen almudagal ngay e cinkal mum yonto tabal hande yonto tabal yawti moori mabɓe fannu gurdam mabɓe gatuleje mabɓe ɗum ɗo foof en etima memde ɗum e deftere nde uddirɗen hello almudagal ngay ngal ñokkani Djiby Selli saabu ina wayno wonko waɗi hen gueɗal mawgal o woɗɗani kadi oɗo nokku kono noon ngam tongude tan mi gasniro ɗon deftere nde fuɗɗori haalde ko dinguiral Abou Sy haali ɗum dinguiral wonno ko nokku keblowo sukaɓe e sahande bindi godana so suko o ummima e juuɗe nene mum ummima e juuɗe ma mum o are dinguiral heblamo e dans l'endurance yo muñ pijirloji baɗete newɗi toon heblamo e dans la maîtrise woni no wirno ni nani kaw diwi palal walla boɓel tun e dow dotel boɓel tano tun aɗa andi suko o ne jangguine la maîtrise walla gara tan mbiya Abou Sy Samba Talkel ƴettimama eko way noon Abou Sy tan waɗa ƴettore buddet mbiyen on Samba a ƴettima Allah Samba Talkel janggo so wiyama ha Ousmane makko ƴettimama mo teye seeɗa haade makko buddidde mbaɗa andi ɗo ko nokku mo ganduɗa o ƴettore jogui ɗo gueɗal Samba koye pinal men jeeya enen ɗo ene wuccina donc deftere nde haali ko surgaɓe e boombi ende haali ko wiyete joljole haali ko wiyete duuso haali ko wiyete sorbo haali ko wiyete suro kono kadi nde haali ko wiyete yewtere dinguiral ɗo suko debbo e suko gorko tan goppitte telde e nokku goto taw suko gorko o wonɗo suusa yettademo nde yajnimo hen deftere nde haali goɗɗum e goɗɗum mbeɗa andi ɗo tolneɗen ɗo jaajaɓe sarɓe camɓe natti wawde heɗade en kono yo en paam won ñalawmaji so mbaɗi jawata wattude ɗum waɗi so eso fiyimo helle hakkille yofto saabu ceergal mum koko heddoto hen wota yadude e mone nde ɗo ñalande en cikkani so ene watta e ɗiɗo duuɓi ina wawi waɗoy noon e duuɓi goɗɗi wadde so ñalande nde ari ɓinguel mon ari ina mawnine yo jaran en heege yo jaran en tampude yo jaran en foof yo jaran en jooɗade ha Abou Gaye fiile saabu pilgal Abou Gaye ngal wona sara e nde ɗo ñalande bandiraɓe tedduɓe musidɓe tedduɓe ko ɗo tan kaɗoten mataw e discours lewal komin diwanoɓe nane kono mataw min muñirat saabu Allah tan ha gartoyen hen saabu fuɗɗimojo juutde min mbaɗi on distribué ina wawi mbawon ɗum janggude allahumma salli ala seydina Mouhamadou sallim mbirimi en tant que miñiraɗo yomi haali inde mumen miñiraɗo noon kono ɗeɓɗo wonde guiƴiram mabɓe ɗum noon mbeɗa welti hen caggal nde ɓe ciftorimi ko miñiraɗo ɓe neliɓe ko ardi foof Abou Gaye haalde mum ne weeɓi ina weeli kono ne saɗi andude holɗo puɗɗortoɗa saabu ɗum ko moƴƴere huftidinde nde yimɓe fof gandi moƴƴere
taccude keeri ɗum no yoɗa kono minen miñiraɓe ɓe wurduno e jeunesse ɓe won kadi komin jogi komin cifo e makko sabu ɗum haalpulaar en mbi kala ko neɗɗo moomi ko ɗum nayɓata e mum kala ko neɗɗo wujji ko ɗum nayɓata e mum Abou oɗo ñalawma nayɓatno e mum sabu ɗum Abou gilli jibina ko neɗɗo social Abou ko neɗɗo yimɓe e ko adi fof ko neɗɗo teskoro Abou guiƴiraɓe teskoro Abou suusa yewede son goni ɗiɗo wattaron tata ko baraji Abou ko cuusɗo rendi bawɗo rendinde yimɓe ganduɗo yimɓe ndendirta Abou ko neɗɗo dillere ko neɗɗo welemma Abou dariɓe ɗo ha sosi goomu ne wiye goomu dillere Abou ardino ɗum ɗo jiiɗa Abou fof so huufani barade nana heefa nguru ina tira mbaggu ɗo jiiɗa Abou fof so fewjani holno hirde waɗirta nana fewje gaare tenoye Abou wona cuuso yewede ko ni Allah sifori Abou oɗo ñalawma holliri ɗum Abou ko neɗɗo yimɓe guila jibina Abou ko bawɗo cehlagal ko tabiɗɗo ko tabiɗɗo ala mo Abou faggino waasi hay goto hawrani hen ɗum dadam ko dow sa yiɗi gona miñiko sa yiɗi gona guiƴiraɗo sa jiiɗi gona mawniraɗo ko kaldu ko woti ha foof goto fof ne jogue makko gueɗal jogde makko ñalawma Abou ko tabiɗɗo caggal neɗɗo wa haaldude gueɗe makko ali fof ni gandi kumpiri mbeɗa haala inde makko mbeɗa yettanamo galle Mamadou Siley mbeɗa haala tabirgol makko e inde galle Mamadou Siley jaafoɗon mo wona or sujet ko hen jeeya tawde kaalu fof ɗon gandi mi haala ɗon ɗum on jettiɗo El Hadj Ba kono El Hadj Ba ardi koye miñira mum e mawnira mum ina kuufi ɗum arde mawnide Abou ko tabiɗɗo Abou ko tabiɗɗo ko bawɗo cehlagal ko denɗo cehlagal ko denɗo hurumaji hakkude e bandum en ɗum noon Abou ko moƴƴo e sifa kuftidiɗo Abou ko daraniɗo jeunesse sabu ɗum nde min mbaɗi ɗo goomu dillere oɗo komi Moussa mbi goomuji ɗi mbawa wonde wuuro on tawata jeunesse tan ngari tawtimin goomu dillere he kono ko dañono hen waɗa ɗo lamba recette Abou yo mahe salle de classe min mbaɗi ɗo salle de classe ɓakki wadde Abou ko neɗɗo pinal Abou ko neɗɗo dental Abou ko neɗɗo moƴƴo Abou ko jokko enɗam mi artu noon e galle Mamadou Siley o cehlagal sadi kono sadi ko tabidde Abou ko tabiɗɗo Abou ko tabiɗɗo ko dañi ɗo hande ko rokkat ɗum ko tabidde galle Mamadou Siley fof no darori no ala keddiɗo wonɓe caggal leydi e inde Papis Dieng e inde Vieux Ba e inde Ama Ba e miñiraɓe mawdata wonɓe ɗo ɓe kañum fof ene jettamo ene joɓama hannde ñalawma makko saabu tabidde makko wawde cehlagal ɗon Abou ko moƴƴo somi junnima tan no wawi mi fuujo walla mi haala komi fotani haalde ɗum noon ɗaccinogam hagge kono fedde muddaɓe leydi ene jettamo kañumen nelimi kadi mbi yomi haal moƴƴere makko ɓen noon seeɗa mi wona guiƴiraɓe mabɓe komi miñiraɗo kono seeɗa wona guiƴiraɓe mabɓe ɗum noon on jarama banɗo hen emo waɗani hen foof Allah jarama on jarama e no wayno arɓe ɗo ɓe foof cinki Abou Gaye mballi ko wocce e walalde kono wocce e walalde fof ndendi kadi balli minen fedde muddande leydi onon fof ko minen balloton saabu ɗum minen wonko min gande makko hono no andiri e amen hunde fedde muddade leydi guilnane rewɓe e worɓe walalde rewo e worgo koko gari notade e moƴƴere Abou Gaye koko gari notade e peewal Abou Gaye koko gari notade e gonɗinde onon ko ganduɗon e Abou Gaye ko puisque minen min gandi ɗum gila ko idi hande ɗum waɗi yimɓe kawri ɗo e sababu Abou Gaye min beltima noon min jetti on noon emin mbiya on Allah jarama on jarama kadi emin mbiya no yimɓe gardini e cellal yoɓe kotiri noon e cellal ɓe tawta noon cellal Allah jarama noon on jarama oɗo miñiraɗo kalɗo ɗo no wayno ko joɓaɗo o haali ko foti haalde ko woni oɗo miñiraɗo jaltuɗo Amadou Douna kono noon kadi fedde muddande leydi rewɓe e worɓe nan ɗo emin jinno kamɓe ɓe gara ɗo jiyonɓe ɓe calmina on ɓe bismo on jiyonɓe ɓe goniri e ɓen ɗo kamɓe rewɓe worɓe fof ɓen ɗo guilnaɗe ɓe garno ko yidde sinkude kono ɓe mbawa nadde puisque programme o no jogui juɓɓudi ndi noon min mbawa ɗum jumpude ɗum waɗi Abou Gaye no wayno ko neɗɗo mo gandanɗa hoore ma mo ala fedde yimɓe fof ko fedde mum yimɓe fof ko fedde mum yimɓe fof ne belte mum kanko mo welte neɗɗo fof ko mbiɗon ɗo ko affaire so yimɓe goni ɗiɗo tan
arab o ko barade wallahi no wodi ha ɗo ɗum noon min beljima no fewi on balli min on tinki min Allah jarama on jarama eyi bandiraɓe caggal yettude Gueno gonɗo jonɗo gonnuɗo kala ko woni yoni woodi o Gueno gonɗo jonɗo gonnuɗo kala ko woni yoni woodi goɗɗo gila hay hunde woodani o Gueno jiɗo waɗa baɗowo laatomo fittande arsugo tagore wone tamande mum en juurima annibi makko gadiɗo e tagore sakkite feeñande woni kodda ɓurɗo bajjo Aminata e Abdallahi wadde ko nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam bandiraɓe fulɓe fullaɓe lamɗam caggal nde jettuɗen Gueno en calmini goto fof inde muɗum e yettode mum en jettorima ɗum kadi banggue mo yettorte yettode muɗum weltoɗo Pular noon wi so tawi bañowo ko boni hakkille ko fof o hanani yejjidde e ladde haw yejjita lekki kiwo molino haw wari lella wadde sikke ala waktu mum yonine juule ɗo hande e wocci bawe cammulle caggal noon nde jettuɗen hilifaɓe diine ɓe hohoɓe aada ɓe e halfinaɓe ne kadi nokku o jettor men temtuɗo faade abukay kono alhamdulillahi rabbil alamina Allah e wocci dañi hande ko wiyatake bulet mboɗo sikki teddule mawɗi ɓennino ɗo on kaali ɗum hanki jamma e ñalawma meɗen hankine kadi oɗo kikiɗe ko jantuɗo kadi e cimti ganni kono noon kala ne kadi ko waɗa hen jettiren ɗum Allah waɗanteɓe ɗum ɓe ne tolni ɗon sabu hande Hamme Amadou Ly woni lewlewal communication kanko e dendagal ɓe o arti hande windere nde fof nanɗo e wocci bawe cammuɗi ko hunde yettantede Allah kadi holko waɗi ɗum ɓi wuro ngo so tawi o wanno bone mawɗone kadi luutata wuro ngo wadde neɗɗo oɗo tolniɗa e wadde ɗo yo Allah walluma e labade wadde jaam sagane jontaɗade onon noon kaɗo haala ɓuri jejjude ko onon hande sukaɓe sagataɓe rewɓe e worɓe ɓe dariɓe kadi e daawal cagatagal ɓe duuɓi 10 ha duuɓi 50 ɗo woni daawal cagatagal ne tolna e ɓesgu ne tolna e jangde ne tolna e martaba ne tolna e ngalu ko onon hande jeeyi oɗo waktu nde yonine juule ko heddiɗo ko min duusoɓe e min kaaliru buubu noon ɗo ɓiɓɓe fulɓe noddi Hamme Amadou Ly walla ɗo ɓe noddi Ndiaye Seydou Amadou Samba Demba Saydou gelongal Fuuta ngaka hette ngakka hatte fitirla mo jingue jeeɗi tumbere tonga andu gonnanoɓe lomtoma eɓe jogitari yonta jencude aroɓe janggo mo ñagotoɗen Gueno gonɗo jonɗo kañum e hono mumen nde Allah junnata balɗe ɗe moƴƴina battandi ɗe nonne Ibrahima Moutar Dare Sarr holko waɗi ɗum sa yi hunde ciftora hono mum Hamme Amadou Ly jobdi Allah e needima ko arderdi ko fof needidi en kawriɗo heewi min kaaliɗo buubu sa totti kam ɗo lettere bindaɗo Pular ya naw birgal kono mofɗa hen ko jaggane min mo cokon mami addu ha yetto neɗɗo e feere mum Allah e koddiroje mum Allah nawranimi toon ndaw ko yiɗa kono dañaka toon kono dendangal ko golloton nana e hooram nde Hamme Amadou Ly ko goto e koye sukaɓe sakkitiɓe hande e banggue daawal dañimale holɗum needi ndi ne heewi aɗa heewi humpita machallah aɗa wawi ƴufde aɗa wawi dangde aɗa wawi pankade kono hay goto pasoma mo ndenduɗa ngal ɗo meccal a meeɗa yiide mo pankiɗa mboɗo yiya felɓodiroɓe mboɗo yiya ngornodiroɓe nde tawno pasiraɓe ko tato paso ƴiƴam paso yonta paso meccal ɓeɗo goto hen fof ko paso goɗɗo kala nde hen goto yi goɗɗo kalifa Allah ma hoorema hormademo e teddindemo e suurde ayibaji makko diccade salmina lamɗo haɗata sa are yaade nawara koyɗe ma mbaɗandi noon tawa ko gas
kadi haala so juuti ñawat ɓaftude ne kadi ko miñum jiirde jiirowo ko rendaɗe heewi innerede puyɗo minen min kewno tan ko ɗalede min duno kono haala fof mbaɗana ka sarɗi waɗana lajal hamnima way kono gorba dawde ne tongani wona ɗo welma fo ñalloy so wona ɗum hande mami beru sabu mboɗo yiɗi wocci mboɗo jeeya e wocci ɗo salma kome den ɓiɗɗo debbo cuballo dokkuɗo mi cubalagu fof mi ñaami mi wonta wukkidde hami aflo ñaama ko jiɗɗo kaalidu buubu ha natti sikki timmode nde tan hamme Amadou Ly ane dendagal lewlewal communication ɓerɗa men ɓuuɓi hande wocci min ɗon nanmi ɗo hanki mbimi mboɗara Oumar Diba haalanimi ngesam wimi ko sa yehi oto paaɗa wallahi sa yehi bey mbaɗanmi ko boni mbimi yoɗi mboome sa boni hikka mi rema godba sone wuuri cukalon mbiwa an renanno min ndena mbimi reena en son ndenani nguura mon onon goƴa kono ɓeɗo ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe lamɗam ɓe mbawa noddede nokku mi wasa ɓe tawoyde mi tawoy toon tan kala ɗo noddo ɗon mi tawoy toon nde tawno ko neɗɗo hiɗi wawi ɗum yo Allah yoɓon moƴƴere madama Abou Gaye noon haalɓe ɓe fof kaali mbaro kon mbaɗino ngara ndiwen ñiiwa wi min fuɗɗoto wiwe tan wiye leydi tol koyngal tolkiti rawan ladde wi eyi weeyi wiye leydi tol koyngal tokkiti wajere wi fupper kañum wi weeyi wiye leydi tol koyngal tokkiti fowru jali wiyan woni katane anne ko helma o wi goto fof kelal mum tolni koye tewoyal mum minenne kadi ɗo jeyda jiida jettima ɓuuri konnani ndemandi fooli jiggandi jeeyi fooli luɓorede ɗo mbiyeten ɓiɗɗo jibin jawdi faggo golle wawan hoorema ɗo ɗo nelata yeehe kaɗata ɗale lelata padeɗa sa arani gueɗal ma heddo wocci e bawe cammuli ɓe mbi noon jiidi yumma ceeri baba ko taƴam ɓende mako ɓe mbi ko yo wiye walalde tan ɓeɗo kaalima ɓeɗo fasɓe ma ɓe liggottoɗa kaalim kono minne kadi elle komi pasono duuɓi sappo e quelque gila ñande pete waɗi installation en jetti baara noon Abou Thiam ne jonde he tuggude nder fewde ɗo mine ngelo bokke boy jiile calle feelaji Boubou Demba Isaga ɗon ñalaɗe ɗe dañano kala ɗo min jano en kawri kala liggotoɗo e haalirde sa yiɗuma ɗe yiɗi ɗum an kay o waktu hande so yoni galle mon ne juule ko cafata yo ɓallam ɗam yo Allah fandinane bandiraɓe Seydi Ly sa wi a nanani de ɓiɗɗo ma jibinani so wima baba heño notoɗa nde tawno sa leeli notade ne so rewe inde ma ala ko mbawɗa hen mbimi Abou Gaye o waɗi hande ngoɗo noddago cuuɗi mabɓe fasɓe mabɓe kadi ko labbitte ɗe ganduɗa hande ɗe ɓiɓɓe fulɓe fof guurdi kutorto lijjitoɓe jojjitoɓe rondaniɓe en hujjaji fof oɗon dondi teddendi leñol ngol ene teddi noon kono dongal fof ngal Allah yanti hoyba e hoore yo Allah wallu on rondade o nawti ɗum hande ɗo jatti makko ɓuuri konnani ndemandi fooli jiggani o jaɓɓodima e bandiken hamme Amadou mbimi ko cafata yoɓa lamɗam yo Allah fandinane so haala juuti ñawata en calmini fof noon ko yalti noon e sawtuji kono seeɗa noon Kalidou Boubou Moussa Amadou Sall noppi koddi neɗɗo ne jeeye wuro o wona ɓi leñol koɗo ne tedda adde wuro kono walata koye leeso woto kono wuro rendam wadde koye koyhoy hande dondiɗi dongal leñol ngol jeeyaɗa mi weltima hanki noon Seybatou ari a ari ay ɓeɗo yimɓeɓe eɗen keewide yoɓe ceerdar café Nescafé gila ɓe ngoɓani wiye ngendiyanke wiye katante ɓe duttiɓe mbiye ngendiyankoɓe way kono luttuɓe ni luttinta neɗɗo e ladde ko fodde kono Kalidou Boubou ummima ƴaga awgali nanɗo e wocci o dañani o hootani o lutti hamme Amadou Ly ari ɗo wocci jaɓɓi mamamo o faggima ɗo o alɗi ɗo o yiɗama ɗo ene mankuno to jeeya to so rena ko resa ɗo
so resi ɗo jibiniɗo jeyama ɗo o lutti kono kaaliɗo adduna ma ko yilade ko dañƴa ko ronkunode riwma a dañana hootani a wona luttuɗo ka koywuɗo gendiyanke e katante ko kafe neskafe ay gendiyankoɓe nani gendinke noon gendinke sagata cuuɗi mumen gendiyanke jarlitaniɗo leñol holko woni katante Kalidou Boubou min katante amme para ko ana e honorable kala mo koy jahni yo jokkondire bobolonde le président Oumar Boun Khattab Sy amme Amadou Ly Gay anga irres so ari irres argay so jam aga jam to do hangayna darde onon battinto galle odo ko madam man Binta ñebbe wala côté gor elage wala anaray farba wala farba yar kañum ne wi ene jogii teddungal ngal yiɗi daɗɗude ngal ganduɗa fawade e teddungal lewlewal communication jogori waɗande Elage Abou Gaye kankone omo jogii teddungal ngal o jiiɗi waɗande Abou Gaye Hadja Bint wona ñebbe ngala en farba e andal farba ya mi wirni toon mbiyeɗen yen mbirnit min jaɓi joni wona noon mbatten onon lewlewal communication jooɗoɗe o wi ko ɓesgu Mamadou Siley bisimillahi ɓe loggi wutte o e dande makko ala mo war jooɗoɗe onon e jooɗɗe haaɓe jiiye ko waɗa ko onon jooɗoɗe onon lewlewal communication joni caggal wutte o ene wondi e paɗe mukke nani ɓe mbi yon jooɗo onon jooɗoɗe e mawdi ene wondi e tengade fawama e hoore makko ene wondi e wudere silmbande ɗum noon nani eyyi joni noon adduat moƴƴi joni on jarama Binta alaikum bandiraɓe mi salmini bandiraɓe hawtoraɓe oɗo ñalawma suka hen noon e mawɗo gorko hen e debbo ko weltare tan wonande oɗo mawnirade teddinirede e nder wuuro muɗum sababu no oɗo ñalawma mo waɗana tedduɗo omo handi hen kadi min kam gillal laddimi ɗo e wuuro he tawdumon koye galle he ngal ɗo teddungal noon ko teddungal sukaɓe rewɓe galle mammu
ko sukaɓe galle mawnu rewɓe bandiraɓe makko rewɓe fof no potirno guila e diaspora noon ha Nouakchott ha ɗo ha Kahayde ko minen ndendi ngal ɗo teddugal min gaddinim saabu ɗum omo hande ko ɓuuri ɗum ko weltare amen tan no feewi kadi kanko kadi omo hande oɗo ñalawma omo hande hen no feewi yo jogoro jaam tan min mbiyatamango yo jogoro jaam yo ɗum juut kadi jomam oto bon law min belti hen no feewi marhaba jaafoɗe onon ɓeɗon lawɓe salamu aleykum daroɗe tan ha timminen golle men jooɗoɗe ha gaynen golle men ɗum noon ene wayno o waɗana o dengal lefol ngol ganduɗa ko wuɗere silmande ene wondi e kañum e lefol ngol ganduɗa ko lefol wuɗere ewa ɗiɗo leppi ɗiɗi pawama endi e paɗe murke jaafoɗon mi e gartugol ngol hollirde wonde tan neɗɗo ina jibina tawa jeeyani koko renda te so neɗɗo jibini jeeyani koko renda wuro ina jibina tawa jeeyani koko renda emin jogui gueɗal mawgal e Abou Gaye kono ndemin mbi emin mbaɗanamo wutte min jaltini miijo ngo styliste international gandaɗo e nder aduna o foof nannuɗo internet e nder Sénégal taw meeɗa jooɗade e école hande mo ganduɗa jeeya koye ɓurɓe mawnude jahoje e nder duuɗi windere nde foof wi wutti Abou Gaye wona onon mbaɗata ɗum ko min waɗɗi woni Oumou Sy kelle Oumou Sy ko kañum waɗi oɗo wutti waddi hen kala ko yadata foof o hepti noon e juuɗe lewlewal communication min mbi Allah jarama omo andina tan no Abou Diop momin ponno ardude wiyata ni ina woodi tiiɗi tiiɗani ina woodi tiiɗi ina woodi tiiɗani tiiɗani ko jogade iwde moƴƴiri jogoɗo ummi kono noon so yalti taw ala toon gueɗal tiiɗani tiiɗi woni wasde jogade gueɗal e wuuro men yalta faggoyo heɓa toon gueɗal tiiɗi noon woni ko Abou ko omo tiiɗi ɗo e mon kono kadi omo tiiɗito e amen ndennade islamiyankeɗe leydi Mauritanie bandiraɓe woccinaɓe bandiraɓe Mauritanie bandiraɓe hohoɓe diine e hohoɓe joɗaniɓe laamu bandiraɓe hoɗɓe notitiɓe bandiraɓe windiyankoɓe ɗemgal Pulaar bandiraɓe Fuutankoɓe musidɓe tedduɓe lewlewal communication salmini on juurima on ina wiya on kisal Allah e mon e yurmede mum yo won e mon ko weltare mawde arde ɗo hande rendude e ɓesmi woccinaɓe e ɓesmi Mauritanie mbadi kuptodinde ngoɗo ñalngu mantini mbo lewlewal communication ene yuɓɓina e kala hitande ngam mawningol deftere Pulaar e nder windere nde hikka duuɓi 6 ko lewlewal ƴettuno eɓɓore ngam mawningol ñalngu deftere Pulaar windere yankore lewlewal dañi yuɓɓinde ɗum cili 4 hakkude leydi Mauritanie e leydi Sénégal fandare lewlewal ko hirjinde windiyankoɓe ɗemgal Pulaar janggoɓe wittiyankoɓe ngam galɗingol e gurtingol jangde Pulaar ndel kala leyɗele fulɓe to goni e nder Afrique ha to caggal leydi lewlewal communication e fedde heptinade to leydi Sénégal kadi lawɗinade joguinde galle muulowo defte Pulaar wiyetede lewlewal édition e muulirɗe jokkodiraɗe lewlewal édition muulani windiyankoɓe hewɓe defte muɗumen tawi defte ɗe ine batti mandel e cokkel tonggode ko wiyete ko logos e code à barre lewlewal communication waɗi hebloji jayndiyankoɓe nder nokkuji kewɗi e ballodiral jomen radio ji en
lewrol communication ina tongi inde kala windiyankoɓe ɗemgal pular wonɓe e Afrique ngam hebde defte muɗumen wallitoro weejo defte hono ngu ñalngu e jokkodiri mumen lewrol communication ina bismi kala leydi e kala windiyanke ɗemgal pular jogiiɗo kattande wawde jaɓɓade ñalngu mawningol deftere pular to leydi mum walla to wuro mum kala hitande lewlewal ina subto ruttude teddungal yimɓe matiniɓe golle nder nguɗo ñalngu hono hande ni jaydiyanke men Abou Gaye cinkiraɗo jaydiyankagal e ƴellidde ɗemgal pular neɗɗo katante dariɗo mo golle mum keptina e nder rendo men gorko mo waɗani keerol hakkude leydi Sénégal e leydi Mauritanie ko parnoɗo leñol kadi uddatiniɗo yimɓe lewlewal ina tesko sagataɓe goɗɓe ko wayno baban ñalande nde Saybatou Aw PDG Avenir wondude honorable député Moussa Hammadi Sarr Moussa Oumar Sow maire mo Walalde Ibrahima Oumar Sarr on ko syndicaliste Oumar Ben Khattab Sy e Adama Seybani Aw ngam darde mabɓe heeride ko yowite ƴellitgol pinal ɗemgal e faggudu rendo men en jettoru keeringu faade e laamu leydi Mauritanie daranigu e kala saaha webtinde lewlewal communication golleji mum e nder leydi Mauritanie teengti noon e hakem babaɓe maire Hayre Mbar e maire mo Ɓogge lewlewal communication ina eero ɓesgu leñol ngol kala windiyankoɓe seeremɓe dawriyankoɓe faggudiyankoɓe e jiɗɗo ɗemgal ngal nde jooɓoto ɗemgal ngal gila e haalde ɗum ha eto windude ɗum nder nokkuji mumen e gollorɗi mumen Allah rokki ɗemgal ngal fartange mo weeɓani fodde leyɗele nogas pawɗe ina tawe hen ɓesgu leñol ngol tawi ko haaloɓe ɗemgal ngal kadi wurɓe ɗum lewlewal ene waggina dawriyankoɓe leñol ngol e dente seeremɓe ɓe e pottitte kala nde joltata hen gueɗal ɗemgal ngal bandiraɓe musidɓe tedduɓe ɓesgu woccinaɓe fedde ADW fedde APGW e ɓesgu Walalde naaɓe e wiyeteɓe APW lewlewal ina jarno on e pellital mon e yarlitare mon jaɓɓade e teddinde kala terɗe notitiɗe e nguɗo ñalngu on dokkiri kala tinnare e yarlitare ngaalu jippinde ñamminde wettude leece e jeese min ñaaguima Allah yo lomtiniran on ɗum cellal kisal e teddungal e yaafade on kala perguite musidɓe tedduɓe notitiɓe gorko hen e debbo hen suka hen e mawɗo hen tawtorgol mon jalbini ñalngu ngu kadi ñaanti ɗum ŋarɗini ɗum on jettama on jarama ngam notidigol mon e ko jeyɗon yo Allah waɗ ndenka mum e dow men ha koten no gummoriɗen musidɓe tedduɓe windiyankoɓe ngu ñalngu mawningol deftere pular ko ñalngu mon hoto ngamante abbade ngu e tawtorede kala to angu yuɓɓine e adunaru ndu goto e mon kala ko lewlewal ina jottori pettirde ɗum teddungal hono nguɗo ñalngu so ɗereji kuuɓani kuɗi bindirɗi kelani hoto ngame hoto nimse tukkoɗe tukkono ɗon ɗemgal mon hayso geeni mon muusi hoto turtoɗe ko dartol e ciimtol Allah rewnata jobdi mon on jarama waɗa ko ñande 15 lewru colte woni février hitande ujunnaje 25 taw siifi ɗum ko hoorejo Abou Samba Diop Allah jarama on jarama sinno tawno eɗen jogino ko ɓuri ɗum en mbaɗat kono noon ko pular wiyata ko so tawi mi wi mi haalata saabu ko ponnomi haalde ko haalama ma ɓoy deƴƴude a haalani saabu a wawa haalde ko haalanoka lewlewal communication on jarama yo Allah yoɓ on moƴƴere ngal ɗo teddungal yo rutto e moɗon ruttoro kadi no moƴƴi mawɗo meɗen Abou Samba Diop kañum ardi min dañani arde à la dernière minute minen min jaafimo min goppitimo o heddo toon minen min ngara ga en ene moƴƴi gandon ɗum ene gasa taw won ɗamininoɓe kanko Abou Samba Diop mawo arde meɗen kono noon yeehi neɗɗo yahata tan koye hoddiroji miijo ngoɗo nde lewlewal communication ƴetti ɗum hamme Amadou Ly arti e dalillaji ɗi kanko Abou Sy o arti e dalillaji ɗi oɗo Abou Sy noon mba sikki wannoɓe
lycée Bogué walla collège Bogué hedde des années 83 84 85 wasata taw ene gandimo sabu kanko wonno gardien tulde ɓe mbiyatnomo ko Atoumane Sy miijo ngonde ari nde emin goni e baru ɓe ɓeeti fannuji ɗi fof bangeji ɗi fof ɓe mbi deftere pinal meɗen ko kañum suɓa hikka kono noon ene suɓa e nder lawne kadi ene suɓa walalde rewo woni wocci e mbaɗi yiɗi ene welimi kono ene waɗi ganumma neɗɗo fof noonne kadi ene jogui ɓe disnodiri oɗo ñalawma noon sinno ko sagam woni mawniraɗo Gaye Alassane Hammady woni sehlam musidɗam Abou Wele to Siwre Thiambe woni sehlam musidɗam Guiƴam Alassane Ñalla Lo yo Allah yurmoɓe yaafoɓe ko minen gurduno ɗo gonduno ɗo miijo ngo ari ɓe mbima neɗɗo fof ene jogui mo disnodirta doganmi Abou Seybani doganmi Papis Dieng min mbaɗi ko wiyete conférence call min jewtidi tawi koye karalle kese ɗe to banggue internet kollitmi ɓe mbimi lewlawal communication de ƴetti ngoɗo miijo ɓe mbi kam ngoɗo miijo hoto noddu téléphone hoto nul hay goto yaɓɓu koyɗe ma jaaha ha jettoyɗa wocci jettoɗa almami juma o kalna ɗum jettoɗa chef de village o kalna ɗumen so tawi a gayni wocci ene jogui fedde wiyete ko ADW nde ɗon woni fedde wocci mawde nde jettoɗa président o kalana ɗum keddoɗa e holko ɓe mbi so tawi a arti ƴeewen feere ndoɓe mbino ni mbaɗirmi noon garmi jettimi ɗo hay goto mi haalanani tawi ɓe mbi kam kadi feddam muddande leydi woni section wocci o ardi ɗum ko Model Amar Diop section walalde ardi ɗum ko Amadou Gueladio Sall section Noksot ardi ɗum ko Mamadou Dieng nden mi yi almami juma mi yi chef de village kalanmi ɗumen ɓe mbima moƴƴu jiimi Model kalanmi ɗum wima moƴƴu kalanmi Amadou Gueladio wima moƴƴu kalanmi Mamadou Dieng wima moƴƴu jaɓɓumi koyɗam jaami Noksot jettimi to président ADW woni honorable député Dieng Adama Boubou on woni Garak mbaɗa yaha toon jaadumi e ba Ousmane Mamadou woni président APJW woni Kaw Ba min jeehi hamin jetti kollitmomi miijo ngo kanko Garak o wi kam Abou Allah jarama a jarama ko an woni sababu kono oɗo haaju ko haaju wuuro natti haaju maɗa natti gollal maɗa natti goƴe maɗa ko wuuro jeeyi ko wuuro rondo ho ni o addi widemi e dow Kaw Ba o wi hade goɗɗum janggo somi fini mami wat convoqué comité de pilotage ADW mi haalana ɗumen no wiruno ni kadi ko noon o waɗiri o noddi comité de pilotage ADW o hollita ɗumen miijo ngo kamɓe fof e mbadi kuuɓal ɓe jaɓɓi miijo ngo ɓe jaɓɓi yiyande nde ɓe mbi hoɓɓe ɓe bisimilla moɗon o wi organisation ko APJW gila nden totta saabu oɗo date ƴettama guila e mois de juillet 2024 nden mi arti e mabɓe kanko Abou Seybani e Papis kalanmiɓe ɓe mbi moƴƴi ko heddi ko hankadi nane yeeso meɗen so Allah jaaɓi kala no jiɗirɗen eɗen jogui jorto moƴƴo mawa hono noon min jeehi réunion APW section Dakar ardi ɗum ko Abou Oumar Sarr woni Abou Rudd min jooɗi e réunion hade réunion assemblée générale min mbaɗi réunion de bureau hade réunion de bureau kanko Abou eƴɓinmoni ɗum nden mi haalanimo ɗum o wi ɗum ɗo wattete koye ordre du jour APW so tawi ene waɗa réunion muɗum nde min jooɗi e réunion du bureau APW kanko Abou o yettini toɓɓere nde nde o yettini toɓɓere nde kamɓe fof bureau ngo e kuuɓal eɓeni ɗo enen jooɗi sukaɓe wone mabɓe ene mbawi wonde tañiraɓam min mbaɗa wawi tannudeɓe kono alhamdulillahi rabbil alamin Allah waddime e mabɓe min jeehi assemblée générale ɓe jettini ɗum miijo ngo kanko Moussa Malaw o artiri miijo ngo wonti e ordre du jour woni walalde rewo jaɓɓima walalde worgo jaɓɓima min jooɗi saaha fof ɗum arta belemma o heewi belemma o mawni kamɓe APW section Dakar o ɓe mbi ɗum ɗo so tawi saaha o yonti hay sinno tawi emin jinno yaade
mamin ƴettu délégation taw koye inde APW ummoto toon koye inde APW ara ga en tawtore oɗo ñalawma wiyama batu ziyara walalde ena waɗa koye préparation wona heddi eɓe dirtina datuji pour mete batu ziyara so tawi ena waɗa mete ma hawru e oɗo ñalawma ha ɓe nandiri batu ziyara yo waɗe aljuma tawde ñalawma o ko samedi waɗata kadi aljuma o yo wat subaka so gasi subaka kikiɗo walalde foof hirda kañumen garta ga en ndenda e walalde rewo o ɓe ndenda e muɗum jamma o ɓe ndenda e muɗum ñalawma o no ɓe mbiruno kadi ɓe mbaɗi noon nde min gummoto toon kanko Abou Sarr woni président section o waɗi ko oto makko o wi ko min waɗata carburant am aller retour Moussa Hamadi Sarr wi otam ko min nawata carburant am aller retour Salli Yaya nanɗo ko ɓi Yaya Pam wi otam ko min nawata carburant am aller retour Seydi Fayol otam ko min nawata carburant am aller retour Adama So yaadiɓe mabɓe Kalidou Oumou Sambe en kamɓe foof eɓeni ɗo hen arde rendude men oɗo ñalam ene mawni e am no feewi mbaɗa jarno on Moussa Mala wi wonde wona délégation mum ko kamɓe fof ndendi délégation wallahi ko ɗum gonga ko heddi ko jarnade rendo ngo jarnade yimɓeɓe e yafnade ɗumen pare meɗen Saybatu Aw ndemin jooɗi ɓe mbi wonde ƴeewen pare ƴeewen maren Mauritanie naɓe mbi wonde kañumen mbatta pare minen min meeɗa wadde pare min meeɗa wadde maren lewlawal communication activité ji amen komin ɓami yaade min meeɗa yilanade ɗum pare minen tan e peeje amen defte muuleheede min kocindo hen hunde min kocca ga hunde min ndendin min mbaɗira ɗum activité ji amen min meeɗa wadde activité jasɗo temedere ujunere CFA meeɗa wadde kono alhamdulillahi rabbil alamin komin ƴettata ko fof e mawnude komin ƴettata ko fof e heewde doole kono kala nde min gummi Allah waɗani min hen sutura ha rewa ɗo foti rewde ɗo tawa hay caɗele goto min dañata hen min mbi hikka eɗen mbaɗa parrain mbi hol mbaɗa heeɗo parrain min mbi tawde kaali hen koko fati e pinal tawde kaali hen koko fati e ɓamtade tawde kaali hen koko fati e jangde tawde kaali hen koko fati e hakkillantagal gonmi e ƴewde mbimi parrain o ƴeewen wadde Saybatu Aw ɓe mbi aha ina moƴƴi noddumomi kanko Saybatu kalanmomi ɗum o wi ena hawranimi o wone haaltandemi par ce que min kaaldino ko way noon o wone haaltandemi nde o fuɗɗi kanko e janngude pular e windude pular par ce que min so tawi min bindodirta message uji koye pular Allah rokki kam fartagal goɗɗo Macky Sall min bindodirtano message uji koye pular kanko Saybatu Aw kadi mi dañi ɗum e makko o jaɓɓi miijo ngo o jaɓi rendude e meɗen miijo ngo kala no ena waya kono noon sukaɓe meɗen walalde worgo ɓe goppani eɓe nangi hen jamma e ñalama subaka e kikiɗe kala batu mbarago toɓɓere nde ma artiri hen lewlawal communication ñalawma deftere pular hommage Abou Gaye ɗum woni ko artirte e batuji ɗi ɗum noon eɗen jetta Allah eɗen jettanaɓe ɗum Allah galleji walalde rewo e worgo hay goto en goppani enen noon ko pular wiyata ko ɓesɗo caroraɗo so tawi en mbiya Abou Gaye mbiyen tan eɗen nanga e wocci mbiyen Abou Gaye walalnaɓe mbiya ala ko toon mbiyen Abou Gaye winderi naɓe mbiya ala cilinaɓe porta ga barkeji naɓe porta ga siwre wuro nene wiya ala ko minen wuro tano bolol dogga wiya ko minen goto hen foof eɗen jiida hen eɗen kodda hen eɗen jokkodira hen eɗen jotodira hen wadde noon kamɓe foof eɗen jettaɓe wasata noon mbiɗo wonde min de mi haalanaka ɗum noon kadi wasata wodde kono kala mo haalanako yo andu ko kañum haalana haalaka nde yeehi ha yetti jamaw woni ziyara Alpha Mamadou fedde nde ardi ɗum ko Hamdio Diop o wi kam kala no ene yaara hoto humpano won ummiɓe ɗo ha Nouakchott won ummiɓe ɗo ha États-Unis d'Amérique on di Pular Speaking Association président muɗum président Youssouf Acce ari ha ɗon ardi e délégation muɗum duuɓi 15 emin liggodira duuɓi 15 hikka no duuɓi 19 hikka saabu ko 2005 wonno 2005 ha 2024 ko duuɓi 19 mbaɗa liggodira e Pular Speaking Association to banggue radio donc mbaɗa yetta Allah mbaɗa yettanaɓe Allah en goni ɗo en e radio ji kewɗi kono tuggude ko natɗen e radio fewde ñallangal hande hammeli wonde 98 wallay 98 on saaha nde min naati e Jamano FM
kanko hamme oɗo o waɗa o présente journal national min mi présente international Mamadou Moussa Sow nana RTS Matam kañum waɗa sport ni min gonirno hunde nde ene yaha ene ɓeydo ha alhamdulillahi rabbil alamin hande o wonɗo yetti mbaɗa jogui sernaɓe noon mi jooɗaki e ban école maître fiyani mi wiya ko au tableau kono mbaɗa yetta Allah no feewi holko waɗi ɗum ko kamɓe ɓe gondumi ɓe kamɓe ɓe gurdumi ɓe kamɓe ɓe pijjanmi ɓe woni kamɓe ɓe pijjanmi ɓe par ce que fijirde amen woni koye meccal ngal min dendi ngal holno ngal ɓamtorto holno yimɓe ɓe dañirta hen nafoore muɗumen lewlawal communication holko jibini ɗum min jooɗi min mbi wonde enen eɗen potta e batuji on naati e journaliste yagal eɗen mbiya ga ken gendiyankoɓe eɗen mbiya ga ni eɗen mbiya ga na kono noon leñol ngol wonko sohli e meɗen holko sohli e meɗen ƴeewen nadde e média e milieu médiatique holko waɗi ɗum par ce que hande o aduna o fay koko wiyete monde communication o noon kala daɗɗomo e communication daɗima e fannuji ɗi foof min gone haaldude emin pewjida min cosi fedde nde nde min cosi fedde nde en 2009 min mbi yimɓe goni koye hankkadi koye jamanu kesam hesamago hamme li wi wonde ummusi nannude internet e Sénégal wona e Sénégal koye Afrique de l'Ouest fof kala ko wiyete internet ummusi oɗo ɓiɗɗo jatarnajo ko kanko nanni ɗum e Afrique te o yiyata bindol sa windi ɗo a o anda e hunde nde ne yaha min paamodiri ndeke emin jogui lowre mawde nde min poti remde gaga janngude ɗemgal ngal gaga windude ɗum kono noon haalande yimɓe ɓe wawde egginde ko woni e ɗemɗe goɗɗe artira ɗum e nder ɗemgal pular ngal saabu won waaɓe no atte hawo en nan ɗo no goodi waaɓe hen no alsakko en waaɓe no dadi jobbo en nanata i jiyata a pour wawde wallude ɗumen andude jamanu o no yarata alay sago ɓe jogo humpir hol humpir goɓe jogoto ɓe mbawa dañde ko wiyete ɓe mbawa jogade koɓe mbiyata ko accès à l'information kamɓe ɓeeɗo ɗum jeeyi sababu oɗo lewlawol jibina hande o eɗen jaaha hen ha hande ɓe dañi hen radio ji ɓe goni hen e télé ji Abou Sy en ngari goni windiyankoɓe wittiyankoɓe tarihiyankoɓe kanko oɗo Abou Sy atuman oɗo omo waɗa ɗemɗe 6 pular arabe anglais français espagnol omo nattini hen wolof haysino ko seeɗa e cettukunal haysino tawi o yiɗa ɗum ko yettude Allah no fewi yettandemo Allah Ousmane Ly kanko oɗo hamme Amadou Ly Idi Gayen nanɗo Doro Gueye Bobo Londe nanɗo Pirtowo Koyɗi e ko wona ɓeɗo tan eɗen jetta Allah eɗen jettanaɓe Allah eɗen ñaago yo Allah accanen ɗiɗo sababuji junnana en ɗum ñimnana en ɗum kono noon APJW mbaɗa wiya mention spéciale Ousmane Mamadou Ba woni kaw Ba Ceerno Mamadou kome joguiɗo organisation golle moɗon jooɗi Hamjo Oumar Hawa Sala en cuttat tan ko howiɗi ɓe cuɓi kamɓe ɓe mbi ko ɓeeɗo keediɗo on jarama golle moɗon jooɗi feewi yooɗi gila fuɗɗa en kumpodirani nde gummitimi nokson gartumi ɗo henne e wucci bandiraɓe Walalde bandiraɓe Bolol Doggo bandiraɓe Siwre kala ɗo sehili cattidiɗo koddiɗo gurdaɗo ɗo woni Allah jarama on jarama ɓesgu Mamadou Siley on jarama galle Alpha on jarama holko waɗi ɗum Saybatu haytino wona haydara ko mawɗo wawi déplacade no ñalawma aljuma oni fonno tawdemo ko Maro o dirtini ha wawa hawrude oɗo ñalawma kono noon no hande ni ko ziyara Alhaji Mouhammad Zeynuddin so wonano ni enen fof ko toon ponnoɗen yaade kono noon o wi lomtuɗe kam gami lomto on to hanki ko ɗo o woni ha 1 heure du matin ɗum haɗi min yawde arde ga enne fuɗo omo ardi e délégation Pattam Lami omo arde Ibrahima Sarr omo arde Moussa Sambo omo arde Demba Aliou omo arde Sidi Sarr e joom suudu makko Coumba Ibrahima Dieng omo arde Bacca Niang omo arde Seydou Diop kamɓe ɓeɗo gari ɗo hanki ɓe kirde meɗon ɗo haɗo haɗa haaji o waɗi commande defte coggu 100 ujunere CFA deftere valeur 500 000 francs defte lewlawol communication yomin muul min mbaɗanamo facture o yoɓa kalis muɗum
oɗon accord dañama e makko kanko Saybatu Aw e ɓeeɗo noon sukaɓam ɓeeɗo ɓuri annudemi hen noon ko Seydi Fayol nde wonde ko bawaɗo reedu kadi suusa fere on jaram yo Allah yoɓon moƴƴere Adama Sow Moussa Sarr Djibi Sarr ma jaafoɗon ɓeeɗo Djibu Mbasu oɗo kanko oɗo Adama Sow hade ɓeega arde ko minen gonduno kono Allah waɗi paamodiral hakkude amen min Allah ne newnanimi sukaɓe walalde ɓe Allah ne newnanimi e mabɓe woni Allah ne newnanimi e mabɓe kala e mabɓe mo duƴƴumi coup de fil so tawi ƴettani direct so tawi gayni ko waɗanno koko noddittami min kala e mabɓe mo gumminmi ummo kala e mabɓe mo joƴƴinmi jooɗo kala e mabɓe mo ene fewje feere Pulaar speaking arnoɓe ɗo henne ɓe gardi koye keñheñi ko délégation gummiɗo États-Unis d'Amérique ko yimɓe tato ɓe neldi beeji muɗumen avion aller retour jooɓaari muɗumen ɓe neldi ɗumen ngari ɗo en ari ɗo ko président Youssouf Acce ari ɗo ko Oumar Ndiaye président section New York ari ɗo ko Oumar Ly kañum woni secrétaire général 52 pays ɗi gandanɗa hoorema 32 section gandanɗa hoorema nani e nder États-Unis d'Amérique kanko woni trésorier muɗum général ko kamɓe garno ɗo kono noon nde wonde koye ittede koye faaɗede ɓe jiiɗi ko joftoyde ɗum waɗi en liberté ɓe law kamɓe ɓe jeehi eɗen jetta Allah eɗen jettanaɓe Allah bandiraɓe Allah jarama on jarama yo Allah yoɓon moƴƴere